S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIN TV, on calminama on juurama beltanama no hantini ko dañi tigui weltare huccide moon e nder émission men min e moon kono cette fois noon ko beelama tigui dañmi ne tewno monan ɗo e PIN TV machallah waɗi lebbi on jiyanimi e plateau ji PIN TV kono hande Fa Ndiaye artidi kadi no wowi artide ni kala saaha ɗum noon mala sawdire e frère o membre de la Chine populaire, il était le Dangro de son vrai nom, Moussa Nia, Missalminimo. Salut maman Yepelele, Dangro la chinoise, Missalmini bien ko PIN TV, Kamakal Benjoni Noma, and the one bon voilà, one de mes galets, was one de mes galets, t'as servi comme il le faut, quoi. T'as tué de maillot, à deux de ganda pour médailler, aussi c'est le poulard qui gagne. Ndeysaan. Wono hande ko melam dañi parce que mi ari ngam wadde continuer émission mi mon. Kono ɗo hay so tawi kam jaltinoɗo tekkimaji mi yeehi gam tournude émission mine moon kono gartumi wattude e mine moon ɗo e plateau jam ndu gomiɗi an ɗimal yewnunoɗo machallah écran ji gono caggalam no piini machallah ɗa ko noon tigui hay plateau ji Fa Ndiaye ɗi jewninoma mais ko gaddanɗaji ko saabi ganduɗa ko bon ɗi katta hima ɗi jonima men ɗi katta hima manam ko ɓe jinno yiide ko wayno jamen tekken ko wayno toutes les cadres et rap pulaar jaada ceffuɗe a gadduɗa c'est vrai bon ce serait une difficulté pour quand même déplacer ɓe gara parce que murten ɓe mbaɗa représente même so tawi ko pulaar ɓe mbaɗa représente mais ta confirmé la suprématie leadership PIN TV jaaɗa ganduɗa ko mbaɗɗaɓe rencontré yimɓe gandi mbaɓe ko kunɗo c'est à ça. Merci beaucoup ɗum noon ko gom wiide ko yidde moon woni yiddam ko jiɗɗon ko ɗum woni kam mbaɗami tigui so wiiɗi jomiraɗo merci wondude e mon frère Moussa Nia kono kadi waɗi ɗo invité mo ganduɗa kadi ko frère am ko sehilam ko neɗɗo mo ganduɗa kadi komo korsinmi no feewi woni musique no waɗa hen kadi golle payuɗinɗi on woni Ziza mo young buzz machallah from Guidjilon Ziza salminama. Assalamu alaikum Fa Ndiaye, assalamu alaikum Moussa Nia, assalamu alaikum kala yeɓiyanke PIN TV. On calminama on juurama on mbiyama oɗo ko Ziza from young boys team from Guidjilon toon to Dande Maayo. Merci. Sawa hande holno wattama saabu len gandi ala jeeyno eɓe gaɗimi wadde invité e nder PIN TV e émission ngaji gaɗenɗi hande kadi gartuɗa ɗo holno ɗum wayema. Bon ko toujours un plaisir ko weltare arde PIN TV parce que ɗo hankkadino ko gallam mi ari ɗo mi arti ɗo kadi mi arti ɗo a saaha fof mbaɗa ara ɗo mbaɗa huccire ma mbaɗa huccire wonɓe PIN TV ɓe fof kadi mbaɗa huccire kala yeeɓiyanke PIN TV ɗum noon ko weltare yema no fewi par ce que kala so pooɗa ɗum tan ɓuuri ɗon par ce que hande mbaɗa wawi wiide invité ɓe hande PIN TV ɓe fof invité émission mine moon mbaɗa wawi somi ada he rewde ɗo mbaɗa jeeya addiɓe rewde ɗo donc ɗum ɗon ko toujours un plaisir et une fierté artude ɗo e oɗo galle. Merci beaucoup ɗum noon hande huccodiral ngal welan no fewi yoɗanne tewno machallah oɗon gandiri on ɗiɗo kono minne aussi mbola andiri mon frère kono dañi tigui weltare on mbiyi ko ɓonimi kono wayi yodde rewi ɗo noon ko team young buzz ɗum noon guilmi ko mbaɗon commandé t-shirt aji moon lacoste hay ko ganduɗa ko woni piiluji kala ko jiɗɗon keɓa ɗum no tewno ko société mo ganduɗa enen jiiɗi kadi mbatta hen haqqille no fewi pawon hen junggo moon no fewi ɗum noon mi namdo tan ko ganduɗa ko woni générique yadde noon e caméra manujam on woni Ibrahima Thiongan wondude e Thiatbou Walo min jaaha to Ali Fall ko kono kam seeɗa jengal min garta min mbawa haalde seeɗa actualité ha min présente de hande invité men. Tigi le Dangro hande amin poti haalde ko ganduɗa ko woni projet mo Absen yaltini e samedi oɗo ɓennuɗo 18 juin 2022 oɗo projet mo ganduɗa eɗen gandi Absen en jiinima ko ganduɗa ko woni loggoji koji PIN TV e nder émission mine moon koye émission mine moon yo aɗi wadde ko ganduɗa ko woni sortimo ko e chaîne sénégalais ɗi kono kadi koye PIN radio kadi adi kadi haalde ko ganduɗa ko woni projet makko motivation ene mbawi wiide motivation mo ganduɗa yalti titiraji kewɗi
holko mbawɗa hen artude seeɗa? C'est un plaisir an ganduɗa ko yiiɗi évolution sikki ala en jii ganduɗa ko kanko no addi e fannu goɗɗo ganduɗa ko hokkude privilège c'est à saluer quoi, parce que c'est pas donné à n'importe qui, hokkudemo privilège et opportunité an ganduɗa ko iɗade waddemo interroger en tant que sénégalaise, et c'est à saluer, on le félicite quoi ko waɗi ɗum noon. Et aussi an c'est à saluer nde wonnoon bon voilà hande belaɗe en mettaɗo kala jiɗɗo yiyede rap plat il faut fanjayre e mbirmo non. C'est un peu vivant quoi en fait. Donc on ñaganade mo plein de succès et mboɗa andi ko liggéey baɗɗo dëgërtawre hen ñaganade mo plein de succès no yiɗiri yaar ni yo Allah newnamo yaar noon fa tabarakallah. Bon alors waɗamo suivre a yi Cukalel bon mi yimo il est bon il est bon parce que min mboɗo yiɗi ganduɗa ko multiple flow quoi, multi flow, parce que ko ɗum waɗata caractériser artiste, waɗa ɗum caractériser ko innovation à chaque fois des créativités quoi, parce que Sandari l'exemple sur son grand frère ce n'est pas le fait comme yimɓe fo wawde yimde peut-être qu'il est un peu motivé wala peut-être omo jogui esprit créatif ganduɗa ko wadde ressourcé e ɗiɗon ganni on ko woni ganni oɗon fina tawa woni musique yela o Abou Djouba Salif Tasso ko ɗum noon yaltinimo e game bon voilà esprit créativité à chaque fois tappude walla mbiyen hongude ɗo meeɗa honguede hongirde no meeɗa hongirede tigi mi wino moon batte haqqille no fewi e Cukalel ngel mbawon kadi ƴewde ko watta ko no tawno omo wayi ko watta ko no fewi kono El Prési kadi nana waɗa préparé ko ganduɗa ko woni ko fewi ko yuɓɓi pour fansuji makko, kono kadi omo waɗa mo totta rendez-vous 3e jour de la fête to ganduɗa to woni to Horkodiéré. El Prési kam ala andi mo tout à fait mboɗa andi El Prési ala andi min heewide la révélation di Damga quoi, manam Dego je connais Nigga DG parce que jogui noon suprématie e nder ganduɗa ko diwan Kanel Josie Family les années 2016 2014 kalto tourna kamɓe nanta même yiye Dego rek bon voilà featuring kanko El Prési ko talent tawre noon ko jeengol tawre noon quoi, mi sikku rek so opani touche mo jaggi hande o mo wawi yettade to yiɗi yettade kanko El Prési tigi ko ɗon tigi calmintimi noon Farba Events on woni Bay Seck mi salminimo no fewi mon frère Safra mi salminima ɓe gandi programme o ndeysan tawanimi ɗo affaire mus kam no fewi kono ko noon tan woni programme ɗo authentique e wondude Guépar Mak e kadi ko ganduɗa ko woni Sagal Human wondude Safra kono ko noon tan ɗum noon ndi hen kadi tatton kam générique to ko so garen mi wawi wadde présente invité momin mbawa huccude ko question ngaji ɗe tawno hannde ko foti haalde ko ne heewi tigi mbaɗaɗo invité o hannde eɗen mbawi wiide o wiyete ko Ziza ko suka mo ganduɗa machallah ko suka e duuɓi kono mawɗo e haqqille. Mbaɗaɗo invité o hannde wondemo musicien haɗani omo gollo e ko ganduɗa ko woni eɗen mbawi wiide postier ko noon a tigi direction tigi o woni omo gollo kono wi e kala saaha ko musique no weeli muɗum tahi Arafat kala ɗo dari o holliran ɗum no fewi ene jeeya ko ganduɗa ko woni sonwuji makko eɗen mbawi wiide debbo mo ganduɗa waɗi hen message no fewi ene andi so wiyama Young Buzz tan ko konko Sami en e waɗɓe kono machallah somo wadde Young Buzz ko Sami ko somo mo ganduɗa o mo ganduɗa woni Sami wadde ko somoɓe kamɓe nendi ɗum kono konko kadi mo jogui projet mo ganduɗa ko projet mo koko ganduɗa ko woni yidde ko sonwuji makko yimɓe ene gacci hen haqqille no fewi jaraɓe kadi na hen baboyem na hen nenoyem aussi na hen kono kadi ene waɗe teske ha joni ko ganduɗa ko woni sonwuji ko woni récemment ko yaltini ko woni clip mo ganduɗa hande yimɓe fof no batti hen haqqille pulago yiyama hen foof yiyama hen ɗum woni ko ganduɗa ko woni clip o no wiyatno Jamma Jengi tigi an ɗum ko pulago Jamma Jengi machallah ɗum noon on hande waɗa invité ko ganduɗa ko woni loggoji men Pindi TV garten mbawde huccide kadi ko ganduɗa ko woni question ngaji Ziza holto Ziza wonno waɗino temps seeɗa a wayno cuuɗinoɗo holto gonnoɗa bon mbaɗum ɗo gonnami gonɗenen koye liggade bon ligguey o nana para holko fuɗɗi yaltude en jaltini clip Jamma Jengi rendre hommage à Baba Mal ko titre mo konko jeeyno ɗum après en ƴeftiri ɗum en gaddi hen enen touche men personnel en mbaɗi hen touche men personnel en ƴeftiri aussi mo Baba Mal o en mbaɗi clip o franchement ɗon kadi eɗen mbaɗa félicité team Young Boys team fof e kala jagguɗo hen voilà enen projet aussi projet o mbaɗanni
mom tottire ɗum projet o wiyete ko Dande Maayo simin jeeyawto ko noon projet o wiyete projet o ma wat 7 titres ma wat des featuring ma wat vidéo ji et puis presque gasi ko ɗum noon hannoon yaltude guila nden mais gasi joni garten e scène he yimɓe mbatte waji ɓe woloɓe woloɓe mo andi ɗin kadi ɗin ɗum ɗo waji ne weela Moussa no fewi woloɓe ɗum woni game o rek ɗum woni game o ha wala bo par ce que bon aɗa andi coow koye game o jeeya quoi min mi wiyani bif mi wiyani classe d'injure mais wala bo mon fof yo montré suprématie mum min wawi an wawi jeddenguitani e wara sa tigui ko leer tan Fandiaye ma nan Moussa Nia ma nan bon wocce gang ma nan tu vois donc ma won papa hande Ziza su yimɓe ngolli Jamba Jengi tan kene weeli alande ɓe mbima ko sens d'écoute ene woodi quoi en fait kadi hoore wona nafiɓe Fandiaye so weeli mboɗo wawi yaltinde ɗemgal welani kono mais est ce que ala jaaɓi wonde Ziza ne wawi wadde walaɓe e jeune uji ɗi sukaɓe no tangi de non wona e soɓe tan wona e soɓe tan moɓe kam ko yeppat koye dow pam inchallah alandi loveur no wawi yimde love ha weela mais no wawi ga ganduɗa ko artude ga taw waɗa ga kaani ha safa way par ce que hol soji keɗimi yang boys bon voilà heɗimi vraiment taw ko rythme o taw ko genre mbala quoi en fait ɓe tegga hen taw gonɗa ko clash et aussi bon yimɓe fof gaman surtout concert mabɓe no ɗo ɓe dillini public o tigi ɗum noon Ziza gaddotomi namdade mo to Samy woni Samy nanɗo omona liggo bon o dañani temps omo fongi seeɗa ɗum noon hani arde mais o wonɗo mais toujours en jiyanno Young Buzz Samy wondude Ziza hande Ziza way kono ƴetti ko lawol wadde ko ganduɗa ko woni carrière makko solo walla way mbaɗon waɗa carrière solo mais ittani ha joni amin e groupe Young Boys amin mbaɗa minen aussi projet ji amin mbaɗi fayida donc e taski garoɗo inchallah Samba Joldi mino e Samy e Alex amin jogui concert mawɗo ni min kewno wadde ɗum ni donc festival hip hop vision Dande Maayo taw ko renndinto ko rapport uji Dande Maayo ɗi foof e wonde kala mbaɗo culture Dande Maayo ene wonde aussi min gaddi rapport uji e diwanuji ɗi foof min gadda ɗum min guiƴi ɗon min mbaɗa ɗum événement mawɗo on événement ko Young Boys jeeyi ɗum Young Boys ko Samy Ziza Alex papa donc e kala mbaɗo wonde en e ano Fandiaye par ce que voilà ko ɗum noon woni Young Boys team ko fedde donc hatta noon eɗen jogui projet ji koye men woni mino woni Samy woni Alex pour l' instant mboɗomi projet hooram Dande Maayo joni para en wonde projet Young Boys team aussi eɗen hen joni para ko woni yeeso daɗa yitere ɗiɗo foof ma jaltu inchallah battama ko Moussa Nia bon artude gueɗel gotel beele ganduɗa ko solo so ɓooyi hakkude ma e Samy hakkude ma e papa e Alex beele so ɓooyi mon fof ƴettata lawol mum vraiment ay jeew min yinno haal ɗum kono putade ko frère am mbimi naka ɗum ɗon sa joni gartuy Sénégal il faut waɗa ses hade wiide ko oɗo ko marba wiide kam wi kam ɗo gonɗaɗa guinne tampinɗa men boyo aɗa mbaɗɗa ses ɗum noon ɗum gañanmi joni koko frère am yiiɗade memdemo ha Moussa kono noon ko haali ko en nande ɗum no woɗɗa par ce que fuɗɗi wadde ni way kono ko wiide wadde séparation taw ko séparation joɗoɗa bon aren pour l' instant yimɓe goni koye promotion koye men en jaltini Jamba Jengi il faut yimɓe mbaɗa ɗum promotion mo foti dañde o il faut yimɓe koko oɗon projet promotion voilà ittani noon so tawi men jaa projet solo mon fo solo Young Boys team ma darto walla ma wat ɗum ɗo stand by seeɗa non foof yadata kadi Young Boys team wona tan groupe de rap donc mimin guitti Samy mimin guitti ɗum to min guitti ga Alex non minen fof gonɗi minen fof jeyɗa minen fof balda donc aɗa ɗum noon ko seerni ɗum weeɓani par ce que presque ko neɗɗo goto kala hen mbaɗo hen projet yimɓe fof garat jagga hen min so mbaɗot projet Samy en kam fof garat mbaɗa assisté Samy aussi sam gara ko noon yimɓe fof mbaɗat assisté heddoto noon ko ene woodi mon fof ene yiiya hoore mum taw ko Samy ala hen yiyande donc ɗum noon ko Ziz goto yi il faut Ziz yaara oɗon projet o nawa oɗon projet won concours Samy aussi so dañi on projet ko noon ko groupe o fof ɗoftoron mais pour mon fof ƴefta lawol mum min gatti Young Boys ɗum ɗon wonta way min jiiɗo Abda MC e Roi Hems mbaɗi ɗo ko 3 album après watini ko wiide non ko badda carrière o soro banggue genne ko ɗo wi ka o wi non min baddani ko joddimi tan min jewti min wi joni yemin gaccu force tranquille goto fof waɗa solo ɗum min gañata groupe o ko début wata battuɗo après finalement on kertal ko constat baɗaɗo ko constat minen hoore min mbaɗi oɗon constat sa ƴeewi mbaɗa jogui son paɗo noon mbaɗa wiya Las Vegas ko tegene oppa
no reni gawba donc dum non aden so tawi ayi ha yimi dum a wawa anne rente jango hare Las Vegas wala gawba yimde non min cikani en tout cas min cikani kadi min ñaga dum am ñaga continuer amin jetto sommet taw min fof ngondi c'est possible yalla tigi Moussa ñaanani ko wi ko dum non yalla hokkoɓe kon wawde continude kono yeɓani noon ne tawno so tawi ko wiyete ko tan ñaari kuy yu mag mënuñoo bokk mbal ko so tawi noon heewi noon nden ɓurata musde kono Ziza hande ndino ko ɓooya noon mbaɗino seeɗa tourné kala saaha kadi so tawi julɗe ɓalli men en jiiri ko mbaɗa ko dako woni festival woni Dande Maayo pourquoi Dande Maayo pourquoi festival o e holko kadi ko yiyete festival o saabu tout le temps amin manquira ko ganduɗa ko woni des événements e holko waɗi mon poussé à wadde ɗum voilà donc oɗon question mo welten no fewi par ce que sa ƴeewi Dande Maayo ko zone baɗɗo reculé no fewi pour nara toon ko tout à fait un problème enclavé voilà pour jiya toon aussi artiste baɗowo hunde aɓen toon aɗa keɓe a mbawi rap a mbawi ko mbaɗata ko mais pour ɓe jalta c'est tout à fait un problème par ce que hande il va falloir yimɓe jalta tawon he yimɓe jiima te kamɓe mbawata yaltude voilà pour hokkude ɗiɗon boji foof opportunité aroɓe ɓe en wonde gandanɗa hoorema yiɗɓe culture pulaar ɓe kam fof ɓe gara ɓe mbawa tawtorede e Dande Maayo toon guiƴi ɗon yimɓe gara yimɓe mbaɗa découvrir tawaji ɗi yimɓe ƴeew Young Boys Team kadi yimɓe ƴeew miñiraɓe Young Boys Team nan toon taw ko mbaɗata ko ene wayri taw Young Boys Team mbatta ɗum donc ɓeɗon foof amin jiiɗi franchement ɓe jaltina tanaji mabɓe à travers minen e festival hol mbaɗawo ɗum organise ko onon walla ko minen mbaɗata ɗum organisé woni Young Boys Team donc avec nos propres moyens avec nos propres idées voilà minen mbaɗata ɗum organisé chaque année hikka mbaɗa sikki woni deuxiéme année min mbaɗano ran concert aji maintenant rawane min ƴefti initiative wadde festival hip hop vision Dande Maayo taw wona guiƴi ɗon wona haydara ko guri gonɗe Dande Maayo ɗo fof ɓeɗon yiɗani wiide noon min mbaɗi exclure woni ɓe jahan Dande Maayo ɓeɗon min gewiranɓe par ce que sa ƴeewi chaque année artiste aji garoji toon ɗi hewɓe hen jiyata Dande Maayo kadi ko arata toon e Dande Maayo koɓe kadi a wawi limde donc ɗum noon aɗa andi ko fierté mbaɗa festival taw mo noddiraɓe ma gar kadi e Samba Julde aɗa andi no faɗi heɓe mbawrata mais kam fof mbaɗa déplacé ɓe gara ɓe ƴewta min mbaɗata ko bon ma yi toon rap ma yi toon culture cosaan ma yi toon par exemple firfiraji kadi ma yi toon zone uji ɗi ndenta ene suuda bal taw classe uji mo mbaɗɗon ɗi fof ɓe gacca kamɓe fof ɓe ndenta ɓe ndenda moyoji ndera zoo aɗa ɗum noon no waɗi fayida no waɗi inde wuuro ngo yeeso kadi no waɗi inde Dande Maayo yeeso kadi no waɗi inde Young Boys yeeso inchallah tigi Moussa Nia ari no wirini ɗum to fof wadde kadi créé ko ganduɗa ko woni des événements saabu gan tout le temps amin goyto woni événement ɗi kewani mais hande so yiyama bon waɗoɓe effort seeɗa gam noon wawde wadde concert aji pour les rappeurs pour les musiciens et tout mais ha joni no affaire o foti yarude ni mbiyanmi ko no ngakki seeɗa hol hen yiyandema yiyandam min jinnoma ko artude koye festival Zizo Fandiaye festival Dande Maayo vision min jinnoma artude hol apport mo jogori population comme ko an haali an wi ko c'est une zone reculée waɗɗo enclavé lawol model ala ron hôpital uji moƴƴi ngala ron beele wona concert tan invité dalankoɓe a para invité ganduɗa ko waɗoɓe cosaan waɗa fifire so paari goto fof en potte punde en tierta punde hol apport mo jogini population voilà sa ƴeewi hikka tembe min ƴefti o ko thème le désenclavement de Dande Maayo woni holno mbatten ha Dande Maayo wawa yaltude e zone mo woni o te ɗum noon sen mbi ɗum en noddi toon taliji en noddi toon infrastructure uji en noddi toon te ɗum noon ko e daade men pamɗuɗe ko hen gollirteɗen ha kamɓe foroɓe nanden ɓe nana hen ɓe ganda Dande Maayo koye ene sohli ɗum ɗo te ɗum noon yaltata koye e festival he donc ɗum noon ma waɗ gartam no fewi e wona guiƴiɗon tan mais Dande Maayo foof par ce que hande pour naata Dande Maayo c'est tout à fait un problème min ngala tariji moƴƴi min ngala te fotɓe fewnu ɗum ɓe nan toon maintenant hikka inchallah ko hen mi mbaɗen appuyé le désenclavement de Dande Maayo woni holno mbatten ha Dande Maayo yalta so woni o inchallah tigi ɗon tigi sa naati guiƴi ɗon kadi mi salmini toon mama om Maymuna ɗum noon tundulo salminama no fewi ko mama men moƴƴo min duwonnomo judde balɗe e cellal ɗum noon mala andi min o worata tan ko hokki amen garten kadi e question ngaji ɗi ɗum noon wonde men playback toko tan mbawen artude nde taw noon ko ɓuuri welde ko Moussa Nia to woni ɗo yiiɗi ko fiide Ziza te min wattama kalme guila nden ha joni de deuxième partie o noon mi anda taw mo waɗ ɗum kono Moussa kala watta noon yaara hen jaam jomi tewno musique ko frère am yiiɗa musaɗa ɗum noon so tawi technicien men para tan woɗo ko hokki amin après o wawa weltinde bandiraɓeɓe mbawen arde question ngaji goɗɗi haade men guddude ciao
Jams Production. Ala ala New Demba, boy, up on me hello. Ala New Demba, woman, way bama. Ala New Demba, the chain I see way bama. Ala New Demba, Ziza wani Demba. Ala New Demba, me and Yasin. Ala New Demba, me and Yasin. Ala New Demba, lay me and Yasin. Ala New Demba. Dilini wano, dilini jeri, biseng ona nivo. Ore endi Instagram girl no en mona rivo. Ore libar puri kilo, ngade no ko legal jobe. Kambe proof mami chope. Yimde politique no ala ne regle. Wala joni hip hop ona ti wade regle. Ela walam kala for rules non mi kilap. Marfiya mada teta, nyede tan mami hell. Hogotons mon aka the gangster. Ayina ko wadi salwa munama da chel. Marso fay es na por nuna mom ko rebus sama kelas do easy fu metti rek lay bus ma juna ko boyi ngoni ngam mi banma joni day gasi boku ande kangma mira panani mon yidi ko yuma e bama on combo mi hen so woni star koñma njur star koñma ala New Demba boy up on me hala ala New Demba wow ma way bama ala New Demba ga chenga si way bama Ziza wani Demba, me and Yasin, me and Yasin, Bilay walay me and Yasin. Wana competition, wana derby, wana matisa. Johnny Yabe ngota jagano Idrissa Seck e Macky Sall. Njuru wana son, ko chefol jano Yasin, critique dem ko kon. Hata mi jok aventure, bindelam ken sebi. Rien me dum gagnma ko jida prix wata rama zepara ton de fion dafa fess mu ngi tour ka dembaje fedey souru sayidi madan kan o ko ñuru tan ala New Demba boy papa mi hala ala New Demba wow ma way bama ala New Demba ka chenga si way bama ala New Demba Ziza woni Demba ala New Demba mi yani Yasin me and Yasin. Lay walay me and Yasin. Merci beaucoup. Ziza la New Demba nani dum no feewi. Tigi dum non question mo bare me mako tan enji Ziza parfois en me mbalaxo parfois aray rabo seeda wulna ha wula parfois aussi en jini o waddi dio mo gandira woni fama gawlo wondude Gimzer toujours musique mo kono sans ene bay wedde qualifier Ziza comme rappeur wala musicien complet mais dans ce madara ko men qualifié mais nek mi musicien ci ande sa wi ande ka rappeur bata ko hardcore awdi horma à un certain moment parce que en jido wadona ko hardcore hande be jalti e do même gonno be ngarti don ko voilà jonon ke musicien ko dum berem ko yemen hande kala ko beldani même en mema hatta non simin toyi be hardcore ma musi man fe simin toyi ane njimri di ma musi man fe dum non tagi après mi yaltini sonko bi mi so welni nyoga da serpul so mi hanni agressif liverpool mona boydo comme kespul dem singar mi jalpul après dum no men ngam be so mi welni donc on mandu moja parce que so mi welni hande machallah awa wala jogul horma so mi hanni kadi ay liverpool no journée be ngaccaramo premier minute 90 minutes ko gen ngare do ma min aussi so hanni aussi konon koy agressif koy do waram ngone tigi no tan potare Real Madrid 90 minutes bon en parmi ko clash bon voilà wala bien ego trip parce que ala des propos visés bon mi famille nana dum mais c'est-à-dire le fait de s'implanter quoi en fait yawde nganda ko wadde ke mbore me Ziza min nder sawne fanja tinam hen sa ewi kurono wongo jippade wala hol boji arobe dembe wada mise en garde quoi en fait si parce que hol hem boji garu noy bon bi minen wadi no instant gor mi yaltina projet ko ñimri buri hewdi hen min jimano way be min natti wadira min bawa et puis tout après jalti mo woro bi ala njur dem donc gacce ngasi way pama min wawma way bama donc dum non si ko wiide ha joni amin do min continue wonde do
kala garɗo yiɗi ittumin ɗo kadi ma tawmin ɗo min gonɗo min guittuma ɗo so pari minen min keddo wonde ɗo non sisa man andi aɗon jittan wadde pawuji ganduɗa ɗo gandi gueƴilon mais mi nani boyiji no e dow mon de non en wona boyiji guiƴilon ni ɗama gunde wona boyiji guiƴilon ɓeyɗa min mbaddara par ce que ɓeɗon aussi ko am jogui tan mais wona e mabɓe min mbaddata min mbaddata koye hip hop foot hip hop to foot donc koye ɓen min mbaddata hannde mais wona guiƴilon hannde guiƴilon simi mbira min mbaɗa concentré guiƴilon wonde kimin jaaha guila nden ha joni mais hannde min mbaɗani visé tan guiƴilon min mbaɗi visé on dépassé rapport guiƴilon quoi non min dépassani ɓe mais min mbaɗani toon visé min mbaɗi joni visé ko foot foof kala rapport gonde foot ko an min mbaɗi visé kono dal guure taariɗe guiƴilon ɗe kon hay goto min goppaɗe hay goto min goppaɗe il faut yo pam quoi relation ma e Guimzer bon Guimzer ko sehilam mais mi nani kono karnoɓe ha par joni gonɗo sehilaɓe mittinani min kadi ko sehilam min ko waɗi ko présenté Guim vraiment wi kam ko jeune baɗo ko watta ko min welli kam e Ziza ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo badde simple neɗɗo mo ganduɗa kadi yaltinan mbawa ko neɗɗo saabu hewɓe hannde ne mbawi wade hunde mbawa wattama relation e des autres ligui tan ko ha yumen jahlaw men taw noon ala haydara ko joffiɗo ko wassa bako morom ɗo yakta sam baka dara on jour ndeysan ko concert Boy Diara o jaggi junggo Guimzer waɗi kam mo présenté Guimzer ƴetti numéro guiliñat ha joni kadi konkoni ko soko moƴƴo inchallah mo ara e nder émission to ɗum weeɓani relation ma e Guimzer Guimzer ko sehilam ko neɗɗo moƴƴo aussi donc on s'entend toujours mbaɗa andi rapproche mo ɓuymi andude ɓe foof ko konko ɓurmi jogdade relation par ce que omo ara galle amen mbaɗa yaha galle mabɓe amin nandira min mbayi nandir peut être ko hinci hanki walla hanki mi wawi mais par ce que chaque jour amin nandiri o nodda kam téléphone mo noddam téléphone waɗama appel wiide appel min goni toñidirde mais ko neɗɗo moƴƴo quoi ko neɗɗo moƴƴo guila min gandodiri ha joni omo jogui oppi o oppani o wari hen présenté yimɓe makko foof ko neɗɗo moƴƴo taw ɗum so joguino ko wiide ko konngol ɓurgol towde ko neɗɗo moƴƴo wimono maire ko neɗɗo moƴƴo tigui question ma haade min adde ko ganduɗa ko woni fête de la musique ɓennuɗo o mo ganduɗa ko le 21 juin wonno kono ene mbawi wiide hayso tawi halpure ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko woni événement ji jiyaka no hanniri ni dal ene fotiri ni so tawi ala question gara e fête de la musique ɓennuɗo o ɗo bon min Fandiaye fête de la musique o alandi ya culture pulaar o min mbiyan hannde ko yayni évolution hayso tawi ganduɗa ko laamu ngu arani hen ɓe keɓani balle ummade état o mais hatta haɓe mbaɗa avec leur peu de moyens komin jogui seeɗe mon jogui o ma ɓen mbaɗen masalaha an kadi aɗana wallita parce que c'est pas donné à n'importe qui aɗa ƴetti bon voilà fofma tu vois aɗa wallita rappla aɗa wallita oɗo mouvement aɗa wallita les artistes quoi en fait et c'est à saluer aussi bon yimɓe mbaɗa ɗum saluer par ce que mbaɗa andi yiddema e mabɓe ɗo tolni tu vois to jiɗɗa nawde ɗo to tolni quoi ko wiide vrai oɗo pat hen haydara roɓe pat état o haydara par ce que sa faɗi laamu ma jooɗoɗo mbasa yideɓe te sa yiyani ɓe e on saaha bon watta golle ma yoɓe naat e studio ji koɓe jogui ko yoɓe natta ɗum e studio ji mbaɗani Ziza nani ɓe ƴettat kalsaji mabɓe mbaɗe game o mais ɓe nanta concert bawɗo nattinande ɓe postuji mabɓe hunde par ce que j'étais dans le game mbaɗani ko woni nder toon peut être que passion ko ligguira passion noon janggo e jaam jobdinde ko janggo wonata ko hande hewani mo game o wurni advice ko jeune fuɗɗi yaade extérieur wadde des concerts ɗiɗon affaire donc nak c'est un travail avec acharnement kadi ko muñal fête de la musique o kala dar yo mbaɗ fete yoɓe ƴettu kalisa min mbaɗa des concerts c'est bon quoi tigui no mbiɗa ni heewe mabɓe ganduɗa ƴettata ko jawdi mumen tigui ne mbaɗe ko ganduɗa ko woni musique mumen mbaɗa wawi hen settade hewɓe ha no tenti o mo ganduɗa ni woni Mr Gadio eɗen gandi Mr Gadio ko infirmier en bloc kono ƴettata ko salaire uji mum no tourine hen ko ganduɗa ko woni clip no waɗi hen ko ganduɗa ko woni kala ko yiiɗi wadde hen konkone ko makko yo fare ne tawno mo waɗa préparé ko ganduɗa ko woni clip makko baɗɗo fayida clip ono mo ganduɗa ɗum noon ko haali hen ko no heewi inchallah so tawi yartigi tamam ne garɗo hen fête de la musique o Ziza holno gurtuɗa ɗum mbete a yihino concert walla ko galle ma tan keddiɗa gallam keddima leeɗi gallam keddima leeɗi mi yaha no mais ɗum c'est pas normal gono des musiciens fête de la musique waɗa joɗɗon galleji ma holko saabi ɗum bon aɗa andi à chaque fois aussi a wawa wiidata ko gon hoorema des événements donc événement ji va falloir waɗa promoteur uji ɗi jagga hen enen ndeysan eɗen manquera promoteur uji surtout enen musique Fandiaye wona feere konngol ma pakkoleñol waɗi mbaw stan mbaw non wona pakkoleñol ko maire mbaw waɗi ɗum maire mbaw ko halpulaar inviri pakkoleñol en inviri baw kanen mais maire mbaw ko halpulaar mais ko mo andi on
il faut c'est-à-dire mais hande no pamita hande no Sénégal yaajiri ni wona tan hande goto liye fonno voilà fonno wadde hande kala secteur ko partout walla ni wonɓe e domaine musique halpulaar ɓe ɓe mbawa kamɓe yaltinde e fonds uji mabɓe ɓe mbiya hande ko fait de la musique a mbayade état o après ɓe jaltinde des fonds ɓe mbiya ha noon eɗen mbaɗa fond fait de la musique ko nokku naggam mbatten ɗum artiste aji pulaar ɗi kamɓe fof amin cohli so yiɗi noon moni fof ar waɗa toon 30 secondes taw 30 secondes o dressé mais moni fof ar wawa ngabbude wadde presté mais so tawi ko maire kaari walla maire kaari il faut anduma nodduma maire oto il faut anduma mais so tawi acteur uji pulaar ɗi hande enen fof eɗen gandodiri yimɓe fof min somi anda exemple andi ganduɗo exemple noon mbatten après enen fof kawreno nokku goto wona des moments de retrouvaille appui wona hunde welde quoi yimɓe ɗum fete ha weela tigi ɗum noon no wayna nani no fewi ko haali ko promoteur uji yamen hen ko mala andi kadi ɓe daro hen no fewi gam wawde ɓurɗo ɓeydude ɗum temps o nana ko ganduɗa ko nana gasa nde tawno noon presque l' essentiel o waɗama ko namdademo toon après ko ganduɗa ko woni clip o holko prépare pour wadde après ko ganduɗa ko woni festival o après la fête so tawi ala question tan mbawa woynade bandiraɓe so tawi kadi o jaabu ɗum e to mbiɗa e clip oɗo gartami ko hommage a Baaba jamma jenggi kode ñaari beele Ziza ganduɗa ko hommage mo mbaɗɗa fade Baaba Maal a heeɓi retour ummade e élage walla voilà non mi heɓani retour gummide e Baaba Maal bon min mbaɗi ɗum par ce que Baaba Maal darnima culture pulaar o min mbaɗani ɗum pour yidde hen hay hunde donc komin waɗi ɗum pour amour mimin jogui e Baaba Maal ene wonde amour mimin jogui musique pulaar voilà min mbaɗani e Baaba Maal nagga hayda bon so min dañi retour wimin son o weeli walla clip o ɗum noon ɓuurani min de milliard quoi parce que ko appréciation ganduɗa hoorema waɗo resté e hoorema pendant des années et des années voilà ɗum noon amin mbaɗɗumi makko so tawi o jeeɓi mais aussi min mbaɗ ɗum rek parce que amin jiiɗi Baaba Maal amin jiiɗi culture pulaar o et puis on va continuer de faire ça inchallah tigi ko dañi e moment bon ko wiidemo Ziza arini ɗo artino ɗo artiɗo hannde e wiide ganduɗa ko liggey makko addunomo ɗo liggey makko artirimo ɗo liggey makko addirimo ɗo hannde donc liggey makko oɗon eɗen ñaagomo fi sabilillah yo jokki oɗon liggey par ce que ɗen gandi il est en train de travailler o waɗi annoncé projet o tu vois clip o ari c'est pas donné à n'importe qui quoi en fait donc waddemo encouragé e lawol mo jaggigol e lancé mo ƴetti o Allah yettina fandare nde e ko wiide never give up no waji ɓe nder ni n'abandonne jamais ko ɗum ɗon tan woni échoué sa nani wadɗo échoué rek bon voilà ko baɗɗo abandonné mais en tant que tu n'abandonnes pas tu n'échoues jamais quoi ko wiide bon va force mboɗo anno e torɗo quoi parce que o min gandotiri guesse 2003 bon voilà somi haalino waji ɓe mbiya ko rapporté déjà mimi déjà guesse c'est à Sindiougar mbiɓa kamɓe Sindiougar ɗumɗaki fof to min poddi et puis ha joni mina emsa minen poddi ha joni konko mone journalisme min mone ɓe domaine goɗɗo machallah o jaggi ko rapport raté ɗo wonno toon jogo micro tan bawiraɗo film ɗo toon ko sabbi wiyede kabɓe wiyete ya neno dartini yimo so yima ala yima tan ya janggo tan neno dartini mais d'accord par ce que bon alandi passion ne heewi doole passion ne journalisme Fandiaye bien vrai que j'aimais la musique jusqu'à présent j'aime la musique parce que ça o wiye kam comme juɗɗo yimde mbimo yande journaliste kam e yimde ɗum yaɗani les accompagner franchement c'est un plaisir quoi et aussi yiide ganduɗa ko jaggal ngal jagganɗaɓe gal franchement c'est un plaisir non minen ndendi foof mi wimon les musiciens ce sont mes amis vraiment minne kadi man andi aɓe jiiɗi kam nde min jiiɗirimi ni kadi min noon jiiɗiri ko noon a noon ɓe jiiɗirma tigi ɗum noon machallah ɗum noon yo Allah waɗatɓe jaam no fewi nde tawno kala mbaɗowo hen hunde ko ma wiyam Fandiaye mbimi nam mala waɗa ɗum mala waɗa ɗum mala jogui o projet ɗum noon kadi mi wawata kadi so wona darade hen no hannirta ni Ziza holko woni dañi hen moment e kadi holko mbatta annoncé bandiraɓe holko ɓe mbawi fadde voilà mi fuɗɗo so Moussa yanninirɗo wonde Fandiaye ko jagganɗo musicien ɗum ɗon mbawi serta ɗum donc ko waɗe ɗum moƴƴo bonde disponible aussi donc kanko nodduɗama walla mbinda message donc elle est là toujours pour les artistes c'est pas pour moi ça quoi voilà et wiide aussi donc eɗen jogui festival mawɗo inchallah le lendemain de la Tabaski Young Boys Team donc groupe mawɗo Samy Ziza Alex amin guiƴilon onon foof tawi min guiƴilon yimɓe mbaɗa ɗum ha bon après yimɓe garta inchallah ko wona ɗum ko eɗen jogui projet men ko EP wiyete ko Dande Maayo inchallah ma yaltu peut-être fin 2022 walla début 2023 so yalti aussi min ƴewon holno mbaɗirɗen ɗum holno jeeyirɗen ɗum
ha projet o yara yes inchallah merci beaucoup Ziza ko frère ko sahin ko moƴƴo machallah ɗum noon ko ni tan wawi wade nde tawno guila min gaddir ha joni o meeɗa accude ɗum noon ko ni tan jonom judde balɗe cellal ko watta ko heewde famde Allah wat hen barke kadi hawnane partout nde tawno o mayi wadde musique o so weeli jomiraɗo ko salminde kadi mon frère Lil Mara di Mara Mamadou Sarr Lil Mara mo ganduɗa ko woni coordinateur fedde yiɗɓe Macky Sall ɗum noon o salminama no feewi mon frère ɗon tigui calmitumi Harouna Dia omo ɗo noon Harouna Dia ko gorko mo wocci walla mi nawmo to Belel Urguel joom basin Harouna Dia ko gorko pullo mo ganduɗa aneni o woni koto Mauritanie ma sengem ko toon ko ganduɗa ko woni boutique mo ko woni kono wi ko ɓiɓɓe fulɓe on jahata on tampa ko min yahanta moon ha to ganduɗa to woni to leyɗele goɗɗuɗi mi addana moon ko jiɗɗon ko woni marque mo ganduɗa ko inde ɓiɗɗo pulo tigui waɗa Harouna Dia woni basin Harouna Dia ɗum noon bandiraɓe jehen coɗoyen hen ñanta ɗon ha yooɗo o itti ko ganduɗa ko woni ɗum ɗo waji métre uji kewɗi wi kam faña e ɓon o ƴetti kas kewɗo wi kam ñoot ɗum noon ɗon tigui calmitomi miñiraɗo makko mo ganduɗa ala haydara ko bonne ko ganduɗa ko woni golle ɗe so wona ko fewni woni Amadou Seydi Dia jamal kisa wone ma ne tewno mo yettani sababu yetata Allah ɗum noon wiide wawa bonani wiide no wawi bonani boni ko wiide no wawi taw wawa Seydi Dia ana wawi ɗum noon mi salmini papa on Balla Seydi Sow nanto to ganduɗa to woni to Espagne mi salmini dendagal sukaɓe kala tanam Salamata Jitofen gorko ko ɗum ɗo mi salmini dendagal noon yeɓannoɓe Pindi TV wonɓe ndi leydi e caggal leydi kadi on jarama